bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jolsare jaam hiira moon hande ko ñalawma aset hawri ko nogas lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar. ɗum noon hande habaruji men ko habaruji international kamɓe États-Unis ɓe mbawi kamɓe ne yantude e Israël pour bombadude toon to Iran. ɗum noon ma en ƴeew développade hen ma en gartu joni joni. to woni mbo woni ko ɗum ko holɗum ɓuti basi ton ko leydi Mauritanie sa ummimo stade Basara aɗo nato jeere 5e ko edi dada yetto jeere nana coynaɗa keftina boutique mbo ganduɗa jeeyi ɗum ko Dieynaba Sow Maynel walla mbiya Dieynaba Alhaji jeeyowo comci prêt à porter ñotaɗi haadi ñotako jettoɗa kaldeɗa nenodireɗa cooda guilay comci mum prêt à porter coopérative joguiɗo atelier tailleur to tawi jiɗɗa comci ñotaɗi yeyma tawi jiɗɗa koɗi ñotako ñotanma kaldon pamidiron yeyma gudeji worɓi kono rewɓe no jogui comci Sénégal comci Mali comci Maroc paɗe worɓe e rewɓe brodé dantel kala façon bagi ɓe jeeyi gumutoɗi Turquie kala ko neɗɗo no yotnoro no tawe ɗon ɗo boutique Bilbassi sakuji cuuroyuji ko raɓɓiri ko gueɗe rewɓe kono gueɗe worɓe kala ko gorko e debbe no cohlo kono noon ko Dieynaba Alhaji e wondiɓe mum joguiɓe coopérative Bilbassi ƴettowo yogue e gueɗe no watta ɗum conele ko nende e gawri samme ndemiri makka ñebbe guerte aldanke horonpolle kokko ha e gawde ene yaaɓiya wadde conele ngam yeyde yimɓe cellal woni afangal kono sa soodi ɗe ɗo coneli no moƴƴe reedu ñama kara kono cellal daña kon ko coopérative Bilbassi jeeyowo cabune omo odo javel no sabo hadas kono habas soyne yiɗe key comcol yetto yiɗe key mbadi kono ɓoyde yiɗe ko jikku oɗo boutique ɓoydi e ɓesɓule leydi Mauritanie naaɓe mbo yiyani mbarodi neni ungangu mum mbo yiyani oɗo boutique coopérative Bilbassi neni alhaali mum e ɗemgal Abou Diop donnayi tareji lollirdo El Hadji Ngori bandiraɓe Fatimata Ly winam Dieynaba El Hadji hay Abou Diop so dañi ko coodiyow coopérative Bilbassi prêt à porter walla ko ñoota ko ñootone bandiraɓe mi yeehi jehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jolsare kikiɗe hono kanko Donald Trump e nder kadi ko winde média social makko biyete Truth Social e wayno haali hen o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi opération ngaji jaari yesso e kadi ɓe mbawi yande nokkuji tati nucléaire ɗo bombuji nucléaire walla ɗo produit ji nucléaire pewnotono toon to Iran e ɗum noon nokkuji ɗi ene waɗi Fordo ene waɗi Natanz ene waɗi kadi Esfahan ɗum noon ko tugnade kanko Donald Trump ko windi ko o wi wonde ko kala avion ngaji janoɗe oɗo opération ene wayno jalti o espace Iran jalti ɗo e hay goto men dañani kadi probléme donc e wiide makko kadi wayno ko ɗiɗo avion ngaji ɓe puɗɗi bombardude ko nokku biyeteɗo Forlo ko toon woni ɓe gandi ɗum ɗoji kewɗi ko toon ɓuuri wonde ko siftinde on tan ko guila subaka hollanoma wonde ko kamɓe New York Times ɓe kalini mbi wonde ko avion ngaji biyeteɗo B2 bombardier ka nawoji bomboji ɗi ganduɗa ene kala ko woni leydi nder leydi luggiɗi ene mbawi fusde ɗum ene wayno ko ɗiɗo avion ngaji jiyanoma wonde ko ndiwi États-Unis ɗum noon ndiwi toon to Missouri faade toon to nokkuji takkiɗi toon to Océan Pacifique ɗum noon e wayno ko e wiide mabɓe ɗiɗon avion ngaji kadi kono avion ngaji goɗɗi gonɗi e weeyo ɗiɗon avion ngaji ko avion ngaji joguiɗi essence majji ko hen kanƴi avion ngaji soɗi ndiwi ha juuti ko ɗiɗon avion ngaji dokkati toɗi carburant ko wawi wonde fof ene wayno ko Trump e nder ko haali o wi wonde hande 10 heures jamma heure Washington maw kanko hoore makko mo arrêté o haala kadi desuji ko fati oɗo attaque ɗum noon e wayno ko oɗo attaque kadi ko hunde nde ganduɗa ene ɗaminno hawnaki mo waɗa ɗum kono noon ene wayno hay goto sirani ko waɗata ɗiɗo bomboji noon ɗe mbiyete ko banque baste ɗiɗo bomboji kadi ko avion ngaji B2 wayno ɗum kadi ko bomboji sifa muɗum walla inde muɗum ko GBU 57 mob teddedi muɗum ma won hakke capantati ujunere pound siftinde on tan ko ɗiɗo bomboji kadi ko bomboji kaɗanoɗi e temps kanko gouvernement makko kanko Joe Biden surtout henno kamɓe Israël ɗiɗo bomboji ɓe berlotono toon to Gaza e wiide makko kanko président Joe Biden laamu makko oɗon saha ko ɗiɗon bomboji
potani verlede to nokku civil en ji gonni kono en wani ko kanko Donald Trump da warndi en wayno yamirino kamɓe Israel yoɓe continue hutorade ɗiɗon bomboji ɗum noon eɓe kutoro ɗon ɗiɗon bomboji toon to Gaza bonnude kala nokkuji ɗi ganduɗa en ko wiyete souterrain ngaji walla tunnel aji baɗaɗi toon taw ko yimɓe Hamas baɗi ɗum siftini ɗon tan ko ñande Allabre nde hono kanko gardiɗo toon to Iran Ayatollah Ali Khamenei en wayno o haalino o wi wonde ko leydi makko jogorani natti defandude hoore muɗum ɗum noon kadi ko wiide makko kanko Donald Trump il faut ko Iran natta ko waɗata kanko Donald Trump noon o wiide makko sibabude werlimi ɗiɗon bomboji e o wi hane wayno hankkadi guerre o gasi ɗum noon wayno hankkadi ma Iran ala fof choix mo jogui kene salo haalde donc ne wayno ko andaka taw kamɓe Iran hol réaction mabɓe ma ƴeewa minute par minute tungnade kadi Al Jazeera ko haali ɗum noon ko mintaji ɗiɗi ɓennude hono kanko sénateur Lindsey Graham o haali o wi wonde ko États-Unis weltade ɗum bomboji toon to Iran ɗum noon ko hunde moƴƴere o wi ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde fonnono waɗede kadi e wayno ko régime gonɗo Iran laamiɓe toon ɓe kañumen koye men possible waɗede oɗo punition o wi donc kanko Lindsey Graham o huccire yimɓe makko o wi wonde ko siftini ɓe tan wonde ko Amérique kañum ɓuuri jogade Air Force e aduna foof e ɗum noon kadi e kanko hoore makko Lindsey Graham o wi on welti hen ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi ne wayno ko tulnade hannde ko yalti toon e kamɓe Al Jazeera hono yimɓe IRNA ɗum noon ko agence to prix ko fate hen ɗum ɗo ji nucléaire haali wi wonde ko ɗiɗo site uji tati ɗi kamɓe États-Unis ɓe berni bomboji ene wayno ko ala radiation jaltude toon ɗum noon firti wonde ko so tawi bomboji ɗi ene ɗoɗi jani ɗo henne ɗi pussino hunde kala ko woni atomique ene fonno wadde ɗum ɗo ji radiation ngaji jaltu dow kono e tugnade koɓe ɓeesi ɗum noon ma won 9 minutes joni ene wayno ko ala ko yalta ko toon to Iran hono kanko Ali Khamenei e nder telegram makko compte makko telegram ɓe gartiri kadi kanko hoore makko dentingol fade Donald Trump wonde ko so tawi Amérique yani mabɓe walla naate guerre o ene wayno naati koye guerre contre mabɓe kamɓe Iran ɗum ɗon e wi wonde ko ene wayno ko bonandeji ɗi ganduɗa kamɓe Amérique jogori yiide ɗi henna ko bonandeji ɗi ganduɗa henna Iran kañum hoore mum meeɗani dañde ɗum noon Ali Khamenei o haali ɗumen ɗumnal ko winda toon Al Jazeera hono kanko Bill Fournier gonɗo toon to US based think tank yen analyse oɓe ko fate ɗiɗo guerreji o wi wonde ko ɗo joni ko lawtaw pour ƴewde so tawi ɗiɗo bomboji wonko nafi toon walla kadi ɗum ɗo ene wawi waylude haare wonande oɗo sande o wiide makko haysinde ko ɗiɗon avion ngaji diwɗi jantuɗe e avion ngaji goɗɗi taw ko avion ngaji américain ji Angleterre gonɗe base men gonɗe toon to Ondien Ancien kañumen mbaɗi ɗiɗo opération ngaji ɗiɗo bomboji ko mbiyata 13,600 kilogramme bombuji ɗum noon ko mbiyata bombuji bawɗi nadde nder tugnalande ko kanko Bill Cornyn ko haali o wi noon en wayno ko so tawi gongira gonga ɗiɗo bomboji mbawi nadde toon to Forlo ɗum noon alay saago ɗi bomboji ɗiɗi hono ɗiɗo taw ko kañumen fof kutora pour nadde toon kono so tawi tan ala ko yalti hay ɗo subaka firti wonde ko gongira gonga ala ko wonno toon ko sifti ɗon tan ko kamɓe Israël en wayno ko gila hare nde fuɗɗi eɓe continue namdade États-Unis yo kamɓe hurum yo waɗa intervention laaɓi oɗo saji ne laaɓi yimɓeɓe ko kamɓe Israël en wayno koɓe jiiɗano ni hay halluji kamɓe États-Unis ɓe kalata Iran ɗi pour ko fate en programme Iran nucléaire ko ɗum waɗi ene wayno attaque moɓe mbaɗi o en ɗum ɗo fof ko dartinde ɗon halluji en donc guille nde mbaɗi attaque nde kamɓe koye mabɓe eɓe jiiɗi e kanko président Trump o wawa gasnude ligguey o haysinde ɓe puɗɗima ɗum ɗon fof ko hunde nde ganduɗa ene ɗamino kanko Donald Trump hawnaki maw ƴefti oɗon décision kono e wayno o waɗi yimɓe fof surprise toon to Israël hande hono kanko Yoav Gallant ɗum noon ko kañum horum wonno meɗin wonde ministre défense o wi wonde ko ene wayno ko bombude ɗiɗo nokkuji gonɗi toon to Iran taw ko nokkuji ɗi mbiyaɗi nucléaire ko nokkuji ko décision moƴƴo o wi wonde ko ene wayno oɗo saaha hande caggal ɗiɗo bomboji ene wayno aduna o ma deeƴ Gallant noon kañum horum ene wayno ko kañum hoore mum ko ƴeewaɗo par cour criminel international ko sibabude bonandeji gonɗe toon to Gaza nde tugnade Donald Trump ko winde média makko social ɗum noon kadi ko hunde reportade toon to Al Jazeera ne wayno ko wi wonde ko o wimo waɗ peeje fof beele hare nde ne wasi yaaji ɗum noon kadi tawde kanko hoore makko no wiiri ni bomboji ɗi neldi ɗi ko bomboji toɓɓuɗi ɗi ganduɗa ene nokkuji ɗi ɓe jiiɗi yande donc kamɓe américain ji surtout kanko Donald Trump ɓe ɗamini wonde ko ɗum ɗo woni hawnaki ma dertinɗo henna haareji ɗi walla kam ɗum ɗo ko ɗo haalata kono noon ɗum ɗo fof fawi koye yimɓe ɓe ganduɗa henna ko alliéji walla yimɓe sehilaɓe kamɓe Iran holko ɓe jogori hol réaction maɓe ɓe jogori wadde ene anda wonde ko kamɓe Iran ɓe jokkodiri e Chine e Russie no fewi ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ko puissance uji kalnino kamɓe États-Unis rentindoɓe wonde ko hoto mbaɗɗiɗo intervention ngaji e kalninoɓe kadi wonde ko so tawi kamɓe États-Unis ɓe assisti Israël ene wayno ɗum fof ma wonde
prix mo ganduɗa henne kamɓe États-Unis ɓe mbawa yoɓe donc wawi wonde fof en woni Donald Trump kadi tugnade kadi e wajuji ɗi o dañi o wi wonde ko so tawi o yani toon to Iran hawnaki ɗum ɗon kadi ma rokku chance haara nde wasa yaaji kono noon e wayno ko oɗo saaha joni hay goto anda hol résultat ji jogorɗi wadde sibabude oɗo attaque siftinɗon toon ko kamɓe hutti noon ko mouvement gonɗo toon to Yemen kadi ene wayno ko nandirnoɗo États-Unis dumunaji ɓenɗi ɗe pour wonde ko yanata e batuji États-Unis yanata kadi e nokkuji États-Unis ɗum woni hono kanko membre bureau politique toon to Yemen biyeteɗo Mohamed Al Farah e nder kadi ko haali o wi wonde ko gongira gonga Donald Trump ko waɗi ko hawnaki ko ɗum ɗo ko yidde beele haareji ɗi ne darto walla guerre o ne darto kono o wi wonde ko moññude walla bonnude nokkuji nucléaire to e ga en tani wonde ko aɗa yiiɗi guerre darto ɗum noon firti wonde ko joni mbiɗa an hoore ma yo guerre o fuɗɗo oy donc ene wayno ko kanko Mohamed Al Farah o wi wonde ko temps mo mbiyata piya doga ɗum natti han kadi wodde donc ene wayno ko adi ɗum ɗon kamɓe huuti ɓe mbino wonde ko kala nde États-Unis yani toon to Iran ene wayno ko kamɓe koye maɓɓe koɓe yanoɓe batuji États-Unis gonɗi toon to mer rouge ene fada anda ko ɗo e janggo holko jogori wadde ha andi ko jiita e ɗum ɗon hono goto e sénateur uji démocrate biyeteɗo Sarah Jacobs o e nder kankone ko windi e page makko ex o wi wonde ko Trump felliti ɗum ƴeftude décision yande toon to Iran ɗum ɗo kadi ko hunde non seulement ko hunde lundinde constitution mo États-Unis mais kadi ko hunde nde ganduɗa en ɓeydoje haare wonde toon nde kadi ɓeydoje kadi wonde nannude États-Unis e haare wonde nden jogorani gas e kadi ko haare jogorde wonde sibabu yimɓe heɓe maayi donc wawi wonde fof ene fada hono kanko Donald Trump holko jogori haalde hannde à 10 heures ɗum noon ko ɗum tugnade ha hannde habaruji gummiɗi toon to Maison Blanche ɗum woni ko habaruji cakkiti ummade o fati oɗo guerre siftini ɗon tan ko oɗo guerre kadi ene wayno ko kamɓe Israël ko ñande 13 lewru juin ko ñande hen ɓe puɗɗi bombardude toon to Iran e ɗum noon bombardement ji mabɓe ɗum ari ko caggal kadi ande kamɓe États-Unis e kamɓe Iran eɓe continue rokkodirde rendez-vous ji pour haaldude ko fati hen programme nucléaire mo Iran e oɗo saaha kadi ɗo bombuji ɗi jani ɗo henna kono délégation ngaji nanno toon to Genève hono kanko ministre des affaires étrangères mo Iran e kay délégation ngaji ummiɗi toon to France toon to Allemagne toon to Angleterre eɓen continue haaldude makko pour surtout henne ƴewde beele har nde no dartori no beele kadi kanko waɗa makko programme makko nucléaire e continue haaldude kono noon kamɓe Iran eɓe continue wiide wonde koɓe kaldata États-Unis ɓe kaldata ni hay programme nucléaire tant que Israël continue supportede yo yani mabɓe ene toñaɓe taw hay goto haalata ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Turquie ɗum noon e nder batu bannugu toon to Istanbul ɗum noon batu ngu kadi koko mbiyata ko leyɗele fedde julɓe ene kanko waɗa makko haali wi wonde ko addata jaam hakkude Iran e Israël tan ko diplomatie e nder kadi konngol ngol haalno wi wonde ko ene wayno ko ene teskita hono kanko Benjamin Netanyahu ko kanko woni postane toon to région gonɗo toon to Moyen-Orient eyi wayno kadi ko kala ko Benjamin Netanyahu waɗata oɗo saaha joni ko sibabude yidde kañum hoore mum continde wonde laamu ɗum noon kadi ko haala kadi kanko Bill Clinton ancien président mo États-Unis mo haalduno e Al Jazeera tan wani balɗe ɓennuɗe pour wiide wonde ko kala ko Benjamin waɗata oɗo saaha joni ko pour beele no continue heddade laamu kono wona pour wonde intérêt Israël wona kadi wonde pour intérêt États-Unis e tawi tan so tawi tan noon kanko Donald Trump funtama o nannama e oɗo guerre ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa henne ko jogorde addude kadi caɗele wonande kamɓe Israël kadi e région gon toon fof donc ene fada tan oɗo saaha joni holto ɗum ɗo jogori faati siftini ɗon tan ko kamɓe leyɗele arabeɓe kadi ene wayno ko wonnoɓe toon e borto toon to organisation islamique toon to banno toon Istanbul ɓe mbi wonde ko kala leyɗele ne jogodirɗe ko wiyete jokkodiral Israël ɗum ɗon ene wayno ko yo keɗo par ce que Israël ko posone kala ko woni ko addata jaam ko kaldigal so tawi kaldigal ala ɗum ɗo henne ko hunde koko jogori ɓeydude mawninde guerre gonɗo toon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis ene wayno e jamma he walla e kikiɗe ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe wadde toon intervention neldude toon bombuji mbiyata banque Boston neldude ɗum toon to Iran e nokkuji tati ɗum ganduɗa henne eɓe tuumi wonde ko ɗum ɗoji nucléaire nen toon ene fada taw ɗo e subaka holko woni réaction ngaji surtout kamɓe fedde international toppitiɗo ko fate en gueɗe nucléaire holko ɓe kalata hen so tawi bombuji ɗi gongira gonga jani koye ɗum ɗoji nucléaire ma yi réaction ngaji radiation ngaji ne jalta toon ɗum noon ko hunde kadi danger hawnaki wono jogorde faade e weeyo tawi yiyama kam ene andama kam wonde ko ɗum ɗoji nucléaire gonno toon kadi bonnama donc oɗo saaha joni ene wayno ene fada ha 10 heures kanko Donald Trump holko jogori haalde e kadi ne fada yiye hol réaction kamɓe Iran e kamɓe kadi leyɗele supportuɓe Iran surtout kadi holko kamɓe Chine e kamɓe Russie comme jogori haalde
bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sar ko ɗum min joguino on hannde habaruji kañiraɗi ɗum noon ko attaque mo kamɓe États-Unis bomboji ɓe neldi hannde toon to Iran ɗum noon ko wallude Israël bomboji ɗi kadi ko guure tati ko Fordo, Natanz, Esfahan.